mi wala ɗo fi ko o affaire rasta andi kamen joni fayda ɗum ɗo harminama joni ke comme quoi ina dina quoi en fait wadgo rastaji ɗin ni mais bizarrement so dari dessin ji lawɗi wano oɗo boko dessin frère jo alma Boubacar Birinted Alpha Mamadou Paté on ni ɗo fof ɓe mori mais en fait jaka no yahi ɓuri ɗum no luggi ɓuri ɗum en fait hino ɗo texte en fait hino ɗo ko étude ji ko yimɓe winduno e hoore men on faami ko yimɓe ɓe winduno hoore men e culture Fouta Djallon on bon ɗum ɗo ko en anglais ko en anglais mais mi waɗa en français yo bon ɗum ɗo ko traduction on quoi wo des siècles après leur conversion à l'islam ɓe natino dina des siècles c'est à dire que duuɓi temeɗɗe ɓawo ɓe naatde officiellement c'est non kamɓe ko ɓe naatugol dina kon wo o Fouta Djallon homme peut comme femme se tresser les cheveux mais no ɓuri ɗum wo déjà en Guinée ko honɗum arrêti on tradition ko ɗum mi wolno ɗo une fois en fait en Guinée cette tradition a pris fin avec la colonisation française en 1930 mi wolno ɗum ɗo c'est à dire que sa andi hay so ƴetti ɗo sokketeɓe prison ɓe fembayɓe si laamu nanguima ɗo ɓe naɓlema prison première chose ko ɓe watta ko fembugol ma hari kadi ko ɗum utilisete fi jasingol neɗɗo sa wawi goɗɗo a fembay mo en fait ko fembugol ngol no wawi waɗi so tawi ko mbilewu a fittay souvenir makko mémoire makko a déconnecté mo kadi e gande makko bus ko ɗum andi kamen hay goɗɗo a jaɓ na jaɓu n'importe qui meme hay sukundu en fait na jaranu ɗum hay n'importe qui yimɓe bonɓe ni hara ɓe sarji ɓe memima ɓe addante ɓe wawma wadde piiji bonɗi ay oɗo ko inteɗo Arsène ɗo en 1911 expliqué ɗum bon ɓendi ɗo les tresses impeccables et la barbe soignée symbolisaient l'élégance aristocratique masculine dans l'état théocratique ɗum ɗo ko ɗum ɗo firi wo l'élégance aristocratique ça veut dire que ko noble feyke hari he law Fouta Djallon fiya hollu quoi dimo ça veut dire que quoi dimo quoi vraiment quoi noble ko rimɓe ɓen noble ɓe jeeyaɗa on faami ari a accita lox hari ko sukuɗuma ɗum taɗa tracy moƴƴi wano mi wolino une fois que minen kamen ɗon ari tansoran ɓe mari gorejo rastaji makko ne hari piyoto ha kale ɓaawo tata kadi hari wonde woɓɓe maɓɓe ko haddo sa accita torse ni harno acciti loxi o yi har ɗum no tawa e mandeji ko holliri ko a pullo tigiri quoi noble quoi en fait quoi vrai pur sang parce que andi ko ɓaleri ɗin sokki e men fattiɗin ni en ɓale on ɓelle tafuɗo ɓe moƴƴinanalɓe sukudu joni no kamɓe kadi ɓayna feetuɓe ɓayɓe falaka suutade hara yiyayɓe ɓenni hay goto accitata sukudu par ce que andi sen hooti ɗon e yiyay joni comme woni pullo on wona pullo par ce que kala yarowo kosan jokki nayi yarowo kosan sukudu makko fuɗey mais ɓe ɓaleɓe dekkoɓe makko dommoɓe ɓe ɓaleɓe wurɓe wañugol yara ƴiƴam dekka ko dekki won sukudu fuɗta e hoore ɓen par ce que ɓen déjà no Allah tafi ɓe mais comportement alimentaire on sukudu fuɗta e maɓɓe joni noon kamɓe ɓayri ko kamɓe fooli en ɓe ukkiti e men ɓe ɓisi nder ton joni ɓe andi ɗum no moƴƴanaɓe o yi joni Fouta Djallon joni no culture on ko ndala ko waɗu ndalare piya putor nu et pourtant ɗo en vrai de vrai la baga ino ko waɗu ko joni ko culture on ko waɗgol ndalare piya ɗon Fouton wonɓe inde noon kañum hino jogui cosaan sincuɓe Fouta Djallon ɓen eyle hino no ɓe wawno non seulement ko ni ɓe wawno mais kadi hari ɗum ɗo ko sinke quoi vrai pullo quoi noble joko en fait ina ɓaleri ni tun arde ɓisi o yi affaire on joni no mi ɓeyta ɗo o andi woɓɓe goo innay ɗo kañum joni ko no woodi on zene ɓe ni duɗɗiɓe seeɗa no inde kañum joni ko ngeno noddata Allah ɓe ninata Allah ɓe ni wallan ko arabe kamɓe ko ngeno ɓe innata o yi awa ɓeɗon kadi hinɗo ɗum ɗo koko oye wi ko itta e odirde malal ceerno Samba Mumbeya o inni wo ngeno o wi'a kalla ɗum waɗata
ko ɗum woldere ɗum ko par ce que mawɓe men ɓen kamɓe hari ɓe andi ngeno ko firi ko ɓenta kon l'éternel des armées mais ngeno ko sifare Allah en fait par ce que woɓɓe go joni no woodi mi yeyi kamɓe ko ammodou non ita innu Allah innu ngeno non oui koye Allah woni inde nden tigiri ngeno ko sifare makko jomirawo ko sifare makko ene woodi toon kadi sifaji makko ko kadi sa voilà mais mama men ɓen kamɓe hari ɓe andi ɗum ko ɗum waɗa si tawi ceerno Samba mo ɓe woolay ngeno ɓe worra Allah o yi par ce que ɓe andi ɗum serta on faami donc en tout cas hino le truc c'est que voilà darannoɓe diina en fait folanoɓe e portoɓe tigui se tigui ko 1930 centini en ɗum moragol mais hari law ɗum noon tawa ko hollir ko a pullo andano ɓe tien ɗum ɗon ɓe watti ɓe joni en cosan ɓaale on quoi parce que ko ɓaale on waɗi mbara sukundu en fait fi andi fi en nandu en fop quoi en fait andi toujours c'est ça andi ay mi l'année mana en an 2 ans Cameroun ɗo ɓe wanoto loi on ɓeyni o joni no professeur jo arno nangi sukundu debbo pullo jiwum pullu o taji kon sukundu o indi wono kanko famali ke hina sukundu naturel musiko ko 13 parce que ɓaale ɓen sukundu maɓɓe fuɗata andi Allah no waɗi mandeji e men ko certini taguef makko ngon e ko tagali ko en fait fira kala hande ɓe nanditino to ɓe ɗaɓa mes ɓe beebina normalement pullo waɗɗo mes fiyoɓe sukundu on hina pullo en fait ah oui hina pullo par ce que hina fi antiga yarali ko sa woni probléme par ce que si ka ƴiƴama e mamaɓe ma hay so tawi pendant 2-3 génération yarali ko san ƴiƴam moɗɗan sansata sabu donc si yeyiɗa ɗo sukundu ma fuɗata sina bebi mes a heɓata sukundu andu hina pullo en vrai yawwaña honto hombo tafu en par ce que hina Allah moƴƴini ko ɗum waɗi so waɗi mandeji taguefo makko on e ɗowta haalde kono andi ɓaale ɓe ɓaydi ɓe ñoƴƴi en ɓeydi non e joni en fof ko ittu sukundu waɗen dalaje quoi en fait ɓenne fof ko wanda andi ɗon en senodirta voilà o yino Fouta desenji fourji minéré ko ɓaɗano fer on ko Fouta Diallo o yino ɓe arrano sukundu maɓɓe ɗum en fait e nder Fouta Diallo o yi sukundu ɗum moragol hari ɗum tawa e signe aristocratique c'est à dire que e nder Fouta Diallo avant portefeuille de a mara sukundu hina pullo en fait woni ko gorko woni ko debbo voilà donc ɓe won ɓeynira ɗo ke wi no fala hettude Fouta Diallo no wawno no fala arde cosaan fulɓe ɓen premier cosaan on artire sukundu mon ɗum déjà acce ɗe dalaje et puis kono rewɓe beebinoɓe mesji ande ɗum ɗon déjà ka yarɗo wo ɗum ɗon moƴƴa déjà ka yarɗo wo woni ka science woni par ce que ka science koko watta cancer ka moral ko sukudiji yimɓe mayɓe ma ɗum leeɓi bare woni en addande iwi ɗon kadi ko fenade par ce que a suudto woni joni ko dalare marɗa eɗa suuɗade et puis arno luuɓi kadi et puis iwi ɗon kadi c'est à dire que kana ɓirɗa o moƴƴa ko sukudu yimɓe mayɓe donc wonde haray piiji énergie ji maɓɓe bonɗi fof no nder ɗum iwi ɗon kadi hiɗa fenude en fait nantinade ko a wona voilà donc ɗum fof ko tebbeti texte uni tum wonno e janngude ɗo après mi futti ɗum ɗo mi tawi c'est marrant yimɓe ɓe faamu ɗum quoi on faami oyi c'est à dire que Fouta Diallo non seulement hari ɓe moroto fof no fottani mais au delà ko ɓe moroto ko hari ko signe de noblesse c'est à dire que pullo 5 ko ɓe wawa heɓa sukundu en fait non seulement heɓa sukundu mais moro voilà woni ko worɓe ɓen noon mortono ɗum ɗon kadi koy wolaɗo fimmu ɗum ko ɓe fooli en ɓe hakkintini on culture andi ko ɓe fooli leƴƴi ɗi ɓe lanci ɓe culture ji ɗin fi c'est à dire que jiiɓitigol ɓe ko en fait c'est à dire que ɓe itti ko suuti en ko sertini e maɓɓe kon par ce que ɓen portoɓe waɓɓe ɓe indeteɓe porto no ari colonisien ko ɓe ɓaleɓe ɓe maninkaɓe par ce que ko sigirɗo ɓe joɗno compte se golleñol maninka e nder kene Sinthiane voilà ko kamɓe on e nder wulure haade ko porto on goto si yiyete nder tum dane joore ko goto ni tum e nder wulure wonti kon fof ko ɓale wondi ɓaleeri ko kamɓe on joni noon ɓaydi ɓe faala infiltrude ɓe andi si ɗum ɗon tanke ɗum ɗon no woodi ɓe wata ɓatan infiltrude ɓeni joni hay goto joni on fof waɗa e dalaji oyi kamɓe tigi no windi koy 1930 ino wawi google liisude so windi ɗum ɗo tum après texte on yalta ko texte on sur internet